e moƴƴi ɗo ko wuro men Darou Salam ko Alsana Abou Seydou Pular to Yacine Lakki oɗo ko Alsan Samba Sow dal gaynaɗo toon to Madina Gounass jalmiɗo Seydou Darou Salam ɗum noon ko duuso mabɓe jobbal en ha ɗo e garage mabɓe gari ɗo waynodirde mabɓe joni jahruɗen koto Alsan Samba Sow waɗani yimre makko wiyetede yewede kiɗam bisimilla jarama ceerno Mamadou Ba jobbal Pular barka jarama Darou Salam naɓe min ji teddungal moɗon e allude malla e Madina Gounass na no jaɓɓorto men no jaɓɓorɗon ɗumen kadi noon ɗo sirɗon ɗumen min ji teddungal moɗon beltimina ɗum e wonde jatɗum woni dosi ɗumgal maɗa ko mbawten ɗam wadde hen ko yewede o wi ko yewede yewmama kiɗo yewede kiɗo yewmi kam no heege mi dañani cafoɗo e ngenage kiɗo ƴewde yimɓe koye hewde nde saare ene cirkano jolli ina belka gonɓe e jeere kiɗo yewan gonɗo e ladde mere donc kiɗo ala e nder ɓerde kiɗam gacimaji ceene kiɗam ceena kodduɗen ɓerde mijoji ɓerde ko sériɗe caɓuɗe mijoji faade to waɗa mi mbama illamde mede ni kadi durmi mi dewgal ina durmi bittali gona e aljanna yewɓe e ɓerde bittali gona e aljanna yimɓe ɗiɗe guiɗe ɓerde bittali ɓuura e guiɗe ɗiɗi ko ɓuyɗo welata yiɗodirɓe ƴetto gilli ko kagaɗo walla taw nani ɓiɗɗo jinnaɗo kanƴi ɓen jewle wuurde gilli kay kaddima joli bittali e majum fulɓe koɓe dabaraɓe ñawɓe ɓe ngala safroɓe saabu ɓirdaga ñaw gilli hewɓe mayi cellani gilli oɗen e nder ɓerde yorta ko guiɗe hoore ade yidde ko joom binde sone ɗi tan ɗin kam fadde jiɗaɗo ɗum noon Allah jarama on jarama onon koye mbaɗi kuuɓal jarama Alsan Samba Sow mo duɗal gaynako gillitira gardadi ɗum noon Alsana Abou Dia Seydou Pular sagal garden ha ɗo eɗen waynodiri amin tawi toon to Madina Gounass holko mbaɗanta bandiraɓe yo jarama jobbal Pular ba kono noon kadi jarama Darou Salam ko noonne kadi jarama ɓiɓɓe fulɓe fof tawno Pulari ɗaɓade koɗo tiiɗani tiiɗi ko tusde ɗum kono ɓayde onon on jaɓɓima gila hanki gila beteɓe hanki ha o saaha joni ko koto hoɓɓe mon tan goni on duusi kadi ha ɗo en ganduɗa wiyete kadi garage Darou Salam ha taw ɗum ɗon ko yidde ɗum waɗi noon ɗum noon en calmini yimɓe fulɓe fullaɓe lamnam tedduɓe ƴiƴam muyde belɗamdimi Allah jokki en namdare ni ɗum ɓurdamdi maɓuleji e piiɗi hande jenctude jamma coñotiri ɓawo jamma kono en calmini pulagu ngu foof e kuuɓal ɗum noon ko weltare nde tawno neɗɗo so weltima wawata haade mata ɗum kadi esa haaden seeɗa tan ɗum noon ko mbiɗon wadde to tokara wi yimre gilliɗa ha joni wadde jummirde mo yimre gilli ɗum noon mbiyen wadde yimre meɗen wiyeteɗe gilli yimre men wiyeteɗe gilli yimre gilli ko tofde gilli tofde gilli gonmi e tongude ko yimre gilli gonmi e tongude on tofde gilli gonmi e tombade ko yendam gilli gonmi e jamtade e segre ar sattude deftade tawaɗum hande ɗo honnade ɗumonam yetto wonta e settade gam ko karaw gilli gonmi e waade giɗam adana yimɓe yimɓam kaari